الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندراب الجول بتدو بمجيب يدبع المصطفى صلى الله عليه وسلم ونشل منها من جورام كالمدر عثمان جمالك به على درس من كفاره تراويح كفاره نافلة فيستي كبيدي تاري eden gandi en kalino hadith jerinki nenelaɗo sallallahu alaihi wasallam haali mo jokli islam haali njulu haali korka haali asakal o wi mo wad ko nelaɗo wi ko o ɓeydata o ustara nelaɗo wi o naati aljanna so waɗi ko wi ko ɗum ɗon firti baade wonti farillaji ɗi ene nanna aljanna en dokkama naafilaji yen ɓeyditoro en porani kewnude e koyemen ko ganda Allah yamirani en ko go korka so Allah jabi jogoden wonde jango wona leydele en ko andu taw kono ene jorta nela sallallahu alaihi wasallam wi on kordo lewru korka o mo damini o mo jorti baraji makko to Allah o yaafama bakkar makko mo ardina muttafaqun alayhi nela do rutti sallallahu alaihi wasallam o wi on juldo jammaji korka o mo jorti o mo damini jubdi makko to Allah wana yengo ala hen wal ikhlas o yaafama ko ardini joni non cen Usman nelaado sallallahu alayhi wasallam o holno juldano tarawih nelaado ko julano do tarawih korka e ko wana korka fof firti ko nafla no do korka ko wana korka fof kono yummen Aisha wi o meeda burnude darde 11 dum do firtani a wawa julde ko manki dum wala ko buri dum ada wawi julde ko buri dum ada wawi julde ko manki dum joni non juulu jamma holno juldate juulu jamma ko dardi caggal le julda geeje sa wela man juula darde didi pawa hen witir udda sa wela man juula nay to ko didi pawa hen witir udda wona joyi sa wela man juula jeegom pawa hen witir udda sa wela man juula jeetati pawa hen witir udda sa wela man juula sappo pawa hen witir wona sappo e go dum do fo ne sella mbale witir ene juule laabi didi jultaake laabi didi jamma nelaado ya naflo jamma sa huli fajir o ya uddu o wi non yon bad juulu mon batni ngoni o yon witiri kono on kuldo wendorde o mo huli so lelima o wa ummade o udda jamma o mo way uddude hade makko danati Abu Hurairah wi gidam o faandi hen ko nelaado sallallahu alaihi wasallam wasiima be tati wi mo yo udda hade makko danati yo hoorata balde tati e lewru e yo jul feññaani juulu nelaado non ko juulu juulgo wonno tene wadi ko yete khushu ko ene wadi ko yete khushu sabu dum buri sohlede juulu Allah manti be non men juulu men wadi khushu wana darde kewde de ala alaykum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wait qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un ene goni conscient ene kuli Allah en juulum mbale nelaado répéti simore wotere wala aya goto jamma tan ha weeto qul wallahu la bi chapannay nelaado wadandum kono non wondo répété aya in tu'adhibum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim aya suratul maida bila tay waya o mo répété odo aya firti Allah wi so towi joni o wi Allah sa lepti be annabi Isa en halde Allah o wi sa lepti ko be jaabe sa leptani be non kadi an woni jom sembe an woni jafaro an woni jom hikma kala ko badda ko e place batta nelaado jangi odo jam aya ha weeto o mo waya joni non ben don wiyobe en korka dariba tinne bandiraabe julbe tinne kedede kam kidorde hakkilaji wona berde hay goto mittin tinne Allah seri ko sabi Allah kaladu ben don arbiyobe ma jamma gadide e korka janga ayatul kursi laabi no gas janga falag laabi jeedi janga laabi jeetati en gañani julde yobe gaddu laabi jeetati laabi sappo e go kono yobe gaddan en aya qur'an wala hadith celludo kala mo addanani aya qur'an o addanani hadith celludo hore hedo haala makko sabu diido ko halten ko buri en hewde nelaado wadani wiyani sa yidi foftinde hoore ma an banam debbo an minyam an yay boy neddo wiima juudo nguudo juulu juldum wiima adnam dalil eden fo enen gandi nelaado o julde sahabaabe ko balde tati nay biro yaltaade jono ben wiiba joyi korko juula dum jeegum jeedi jeetati hol biido mo non neddo wawa fewjande hoore mum dewal Allah ko woni intelligence fof nelaado man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd kala kewnude diine Allah ko jaake tutre ko joom
jono darde tati battendiɗe shafaade holko mbatta ceerno Ousmane walla darde ɗiɗi battendiɗe aɗa juula darde shafa aɗa udda darde adane janga fatiha saɗa wawi pawa hen sabbisma rabbikal ala saɗa wawi darde ɗiɗɓirde janga fatiha pawa hen qul ya al kafirun darde wotere witirde janga hen qul allahu ahad sa welan pawa hen falak sa welan pawa hen nas wona en paamiɗo en ko faare darde jultere jamma ɗe noon ko birde ko natalata ko kala janguɗa faare ko mbawɗa fof pawa hen e cimoji falak mbawɗa waɗi hen aɗa wawi nas darde mbaɗa falak darde mbaɗa nas aɗa wawi qul wallah darde mbaɗa falak darde mbaɗa nas darde mbaɗa falak ɗum ko firti darde a juuli darde jangga hen faatiha pawa hen qul wallah ahad cujja ummoɗa gadda darde wonde jangga hen faatiha pawa hen falak cilmina mbaɗa noon juuluma fof ko mbawɗa aɗa wawi cimoji goɗɗe kono mbaɗa hen Allah wi faqra'u ma tayassara min alquran kala ko janguɗa caggal faatiha ko sunna wona farilla non eɗen basiyo koye men e hulde Allah ɓeeɗo fewjinoɓe juuluji Allah haalani nelaɗo haalani kala dewruɗo Allah ɗiɗo juuluji jaɓetake sabu so neɗɗo kewnen hunde jaɓetake te kamɓe dondoto bakkar o neraɗo wi juule no juldo nanum juule no juldumini kala julduɗo no neraɗo juldini omo waɗi hen sabi Allah ikhlas Allah jaɓanamo kala kewnuɗo e diine Allah gadda Allah yamirani nelaɗo yamirani Allah jaɓata aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim